calminama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV on calminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti gueno no feewi ko kanko woni bawɗo baɗowo kanko woni joguiɗo dokkowo newiɗo newnowo kala ko woodi en juule koddanna baɓe Badji Abdoullahi Aminata kanko woni koddo ɓurɗo ɓurnaɗo Winndere caggal ɗum jetten nene baba wonɓe sababu woodede en e o duniya en jettiɓe no feewi en ñaguima gueno moƴƴo o yo gurdam mabɓe juut battane moƴƴa eɗen ñaago Allah ɓe jinnaɓe mumen guuri ɓe yo duuso ngo ɓooy ɓe jinnaɓe mumen dutti eɗen duwno ɗumen yo gueno moƴƴe mabɓe toon nde tawno ko ɗum woni aduna e pulaar ene weeyi yeru aade ko diidol e leydi koko momtoto yo gueno moƴƴe mabɓe kamɓe e dendalngal maaɓe julɓe kala e caggal ɗum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV en garte yewtere men fayande no pulaar heewide ni aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ɗum noon en gaari huɓnude aadi mo gardirnoɗen e bandiraɓe kala ñande hoore biir so yeehi ha waktu nogas e gooɓiji yoni eɗen keewi arde ɗo e yewtere men fayande eɗen garda e bandiraɓe rewɓe e bandiraɓe worɓe hani e mawniraɓe rewɓe eko nandi hen e yewtude ko fewti e goƴaji rendo men e ɗum noon bisimilla moon e yewtere men fayande heewi ɗo wande on ɗum ko miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymouna Mar debbo mo heelange hande noon ko weltare mawni joguiɗen saabu hande eɗen cofti no feewi kadi eɗen cuusi tigui rigui e saabu koye sernaɓe men joɗoɗen ɗo hono bani men gorko ceerno Hamadi Babbaye Dia kanko heedi to junggo men ñaamo ɗo ko noonne ceerno Adam Baydi Mbow tawi wona hande woni mo go'o arde e yewtere men fayande ceerno Hamadi Babbaye Dia noon eɗen mbawi wiide ko koɗo e yewtere men fayande kono noon wona koɗo e leñol ngol tawi kadi wona koɗo e Pinal TV ɗum noon bisimilla moon e yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV e yewtere men fayande ceerno Hamadi Babbaye Dia salminama nde calminta bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko adi foof jettoje godani joom kala e kala kala tawa kadi ko ñande foof e ñande kala jettoje godani jeyɗo kanŋe jeeyi jeyɓe jaka jeeyaɓe jeeya ko ndondi hay batte ɓe jeeya koye daka en puɗɗorima inde joom men en molima e annabi nelaɗo emen sallallahu alaihi wasallam ɗum noon so ɗum ɓenni en calmini dendagal rendo pulagu ngo ko noon en calmini dendagal musidɓe yeeɓiyankoɓe yewtere meɗen fayande en beltima kadi no feewi hande e tawdede en e ɓeɗo musidɓe tedduɓe e ɗum woni bandiraɗo debbo tedduɗo mo gandanɗa hoorema darde mum e leñol ngol koko settini kadi alama humpa darde makko e rendo ngo on woni Maymouna Oumar Diallo debbo mo heelenŋe ɗum noon a salminama Seydi Diallo kadi a weltanama no feewi kowona ɗum ko noon en calmini Adama Baydi Mbow e dendagal musidɓe yeeɓiyankoɓe a jarama no feewi a salmitama kamɓe kala ɓe calmitimama e ɗum noon ceerno Adama Baydi Mbow bisimilla ma a salminama a wiyama bisimilla ma e yewtere men e alhamdoulillahi assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe assalamu aleykum kadi bandiraɓe julɓe assalamu aleykum bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e mbimami e to gonɗon e to gonirɗon on calminama moni kala inde mum e yettode mum kala to goto foof salminte weltoɗo ko ɗon min calmini ɗum min juuri ɗum haaldata mon ɗo ko musidɗo mon sehil mon guiɗo mon mo wona musiba mon wiye Adama Baydi Mbow hande noon ko beelammo no feewi saabu eɗen joddiɗo e neɗɗo mo jiɗɗen kadi kooluɗen kadi mo keftinɗen darde mum no feewi kadi mo jiiten tan beltoɗen mo jiiten cuusen woni Hamadi Babbaye Dia gorko mo korkoƴel dande beelal to safaɓe mbi arsugo e gandal hande noon omo tawe ɗo e Bamako e galle Pinal TV e yewtere men witende fayande taw ɗo wonta en yewtere nde ko Maymouna Oumar Diallo jarama no feewi Seydi Diallo a jarama no feewi Seydi Mbow a salmitama no feewi ɗum noon en beltima enen kala e kala e saaha noon eɗen keewi yiide naɓo ka woni ko wiyete ko vidéo ceerno Hamadi Babbaye Dia ceerno Adama Baydi Mbow tumande ziyara yonti kamɓe ne ɓe keewi waddude ziyara hakkude mabɓe saabu koɓe wadduɓe ɗum aadi kala nde ziyara waɗi so tawi ɓe tawdiri so ziyara du'ama kamɓene alay saago ɓe mbaɗa ziyara ɓe mbaɗa jime e ko nandi hen e ɗum noon ko weltare mawde saabu hande e no mbiyeten ni tan ko funeɓe bismiɗen ɗo e saabu ceerno katante leñol kanomo heewide so tawi aɗa yiida yimɓe hayso tawi ɓe nandani kala ne jiiɗa goɗɗo mbaadi oyto arane ma e ɗum noon ko weltare mawne joguiɗen e ceerno Hamadi Babbaye Dia miɗin jiiɗi nde innirtoɗa e beele bandiraɓe ɓeydo andude tigui rigui holgonɗo ceerno Hamadi Babbaye Dia eyyi ɗum noon Seydi Diallo Allah jarama jarama e o ko musidɗo moon Hamadi Babbaye Dia mo korka ƴil dande beelal ngo safal ɓe mbiya arsuqe e gandal ngo sahal mum ko ndiyam ɓaleri mum ko parawal ngo soynetake saabu leɗɗe so wona e jimtal hattir ko Fouta to funnague e keeral
wuro ngo gure jeego mbaɗi baltirgal nayolohotoɓe ɗiɗo rendaɓe ɗemgal wuroɗo ceerno oumar bousso huɓɓi ɗuɗal ɗo santaji fulɓe e leƴƴi goɗɗi mbaɗoyte dental ne zergotira ne poɗotira e gandal so hiiri mo jiiɗa fof ne yaaha ɓartal mo tawɗa ne jooɗi fof ne huufi alluwal ko ɗon woni ɗo Hamadi Babbaye Dia jeeya ko ɗon woni kadi ɗo jibina tigi ɗum noon a jarama no feewi ceerno Adama Baydy Mbow e sikki ala yeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV ina gandi tigui holi gonɗo ceerno Adama Mbow kono so tawi innitima kadi ma ɓeydo tigui rigui latotude ceerno ɗum noon bisimilla ma e alhamdoulillahi ha joni ko innitade nde ko wonti wajibu tan kono hande hayso hesen kooti ñoora eɗen keƴa toon saabu mo kuccitɗen ɗo ko mbinomi nane ko daroggal men sen dartinima mum eɗen jiiya hen koye men e Adama Baydy Mbow jeeya koto leydi Sénégal e nder reedu Foutatoro région de Matam département de Kanel e nder commune Wouro Sidi to wiyete Sinthiane Sinthiou Garba kono hande noon sagoji ɗi ndendi ko ɗo e Bamako kadi e wondude kadi e ɓiɓɓe fulɓe yontaɓe ɓe woni Oumar Diallo weltanama Seydi Diallo a jarama no feewi Seydi Mbow eyyi ɗum noon on beltanama kattude e caggal nde innite ɗon eɗen jiiɗi hande yewtude seeɗa ko fewti e jangde ma en jubbuni seeɗa ko fewti e pinal kono kam oɗo saaha joni jubbeten taw koko fewti e jangde e ceerno Hamadi Babbaye Dia e holno jiiruɗa jangde pulaar nde e nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ɗum noon Allah jarama on jarama on Seydi Diallo e sikkala en jangdeji pulaar hakke ko jiimi ko machallah ene waɗi fayida nde taw noon e waɗino saaha wonno goƴa renndo ngo ko yo pulaar haale yo pulaar jangge hande yettude Allah e fuɗɗunoɓe nden lewre nde mbiyen fandare mabɓe elle yettima saabu bolol mabɓe ngol ɓe cosnogol yimɓe nana ndewe maggol ha jettima hakkude ɗo ɓe jiɗno yimɓe paya ɗo e woni ɗum pulaar watti haalede ɓe darima pulaar watti windede hande pulaar ne jangge no kala ɗemɗe pulaar kadi ne winde no kala ɗemɗe e min yiyandam mi wiya pulaar ko yeeso woni yarude tigi eyyi ɗum noon a jarama no feewi en beltima sanne tuma ne joguinoɗen goƴa e ɗemgal men janggetake haaletake hande en gaari eɗen jogui jorto moƴƴo wonde eɗen ɗamini moƴƴere e ko yeeso gonɗen e yarude ɗum noon ñagotoɗen Allah ko yo Allah nawor ɗum yeeso ceerno Adama Baydy Mbow bisimilla ma so tawi wonko ɓeydanta en machallah ko musidɗo men o haali ko haala watka fayida saabu ɗemgal so janggaka jangtaka janggat saabu lekki fofirta ko ɗaɗi mum leñol kañum no fofirta ko ɗemgal mum won noon sa nani wiyama fulɓe ko leñol ngol ɗemgal ngal woni pulaar wadde noon pulaar o ko kañum woni fooɓere leñol ngol so fooɓere nde wuuri nden jiita ko heddi ko woni cate wadde noon ha joni en tinnoto ɓeyden mbatten hakkille e pulaar o janguinoɓe ɓe e jangoɓe ɓe e janguinanteɓe ɓe saabu woodi ko janguinowo e jangowo e janguinanteɗo saabu so aɗa jibini aɗa jogui ɓesgu goni sene janguina an a wonti janguinanteɗo janguinteɗo o ko ɓiɗɗo suko janguinowo o ko deeɓi o e wadde noon tenti guure mawɗe ɗe ko ɗen poti yimɓe ɓe poti wattude hakkillaji mbatta hakkillaji e ɗemgal ngal duɗe ɗe jangge ɗemɗe ɗe kaale e nokkuji kadi wona alhamdoulillahi ko laawol ngol feeri hankitin honde mettuno saabu honde musno hon darinoɓe kaɓa ndeysan kono hande laawol ngol feeri kono ene woodi tawaɓe ene woodi mo tawa mo tawaka ɓe en mbiyaɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe yo toon ɓuraɓe gamaɓe heddiɓe enen dusodireɓe kadi enen duunoɓe yo Allah junnu balle ɗe moƴƴina battan ɗe kono pulaar o inchallahu rabbi ko yeeso woni saabu hay sa naati gueɗe goɗɗe aɗa taw toon yimɓeɓe ne ñaaƴira ɗum ene parnoro ɗum eɗen ñaago Allah tan yo Allah nawru ɗum yeeso amin Allah yo Allah jaab duwaw e ɗum noon a jarama no feewi e hande o eɗen tesko yimɓe hewɓe innitortoɓe leñol ngol yeru mbiya gueɗo pulaar en moltel pulaar en e almudo pulaar en eko nandi hen e taw so ko ɓuuri hen hewde en mbiyani foof so tawi jomum windanam indema e pulaar ha sella a tawan jomum wawa windude inde mum e pulaar so tawi a felliti aɗa noddito e leñol aɗa innito fewde e leñol
holko foti wonde darnde ma ceerno Hamadi Babbaye Dia. e ɗon kadi machallah mi weltima ɗon nde taw noon ko ɗum namdal baɗngal fayida e saabu fulɓe mbi so tawi woni indema boni e batte beelel yo pelema tawe ɗon e ɗum woni so tawi woni a watti noddirede pular comme no mbiɗen joni ɓe mbiya komi guiɗo pular ɓe mbiya komi naggam e naggam pular taw sa ƴeewi a ƴewtidima a tawat pular o woɗɗani e mabɓe e nde taw noon leñol ngol yimɓeɓe kadi ne poti wattude hakkillaji no fewi ɓe paama waɗi ko ɓamtoɓe leñol kono kadi ene waɗi ɓamtortoɓe leñol e ɗum woni yeru wiide min komi guiɗo pular taw mi wawi windude indammi pular walla mi noddire gendiyanke taw ɓiyam yiyata inde mum e pular walla mi wiya jaalal leñol taw mi ala darde e leñol ngol ɓiyam ala darde e leñol ngol woni jogade darde e leñol ngol ko nesade nesuji leñol mum jogo haaju e fina tawaji e aadaji leñol mum haala ɗemgal mum ngal winna ngal janggina ngal ko ɗum ɗo woni ko waɗatuma heɓtinirede leñol kono wona wadde tan wutteje mawɗe comme no min gowi wadde ni walla min mbaɗa maktumbi ko watte ɗo ko min jaaha tan hankatinam amin noddire gendiyankoɓe amin daguga min mbaɗa ga ɗum yahani eyyi min cikko woni taw min ɗaccinani nde taw noon so tawi en koddiri e gendiyankagal hanki ngal e ngal hande ngal way ko hono hanki no diine hanki o waade e diine hande woni nde taw noon hanki seeren ɓe jaafo e puɗfuɗi diine waɗi ko haare jihadiji en jii ko pellodiral e juutiral beddotiral gaawe e silemeje ɗum wonno ha diine wawi darade hanki ne pular nde janggueteno ha wawa wurde wooda yettoɗo yetti hande ɗo waɗi ko muña laawol ngol ene wi dak guiye angol wi dak kooce angol wi dak falotoɓe e faddotoɓe kono hatta jambareɓe ene goodi ɓe muñi ɓe jaɓɓi gueeɗe ɓe muñi tooke ɗe ɓe muñi muuso haɓe mbawi yettinde fandare mabɓe ɗo yarata hande ɗo wadde jiɗɗen wiide rendo ngo kala ko neɗɗo ina nodditoro yaato ko ɗum woni nde tawno neɗɗo wona no wini way kono wayni tan way eyyi tigi ɗum noon a jarama no fewi haade men e rokkude ceerno Adambo namdal ngal eɗen jiiɗi gartana en seeɗa ɓe mbiɗa ina woodi ɓamtoɓe leñol ina woodi ɓamtortoɓe leñol holno neɗɗo ɓamtirta leñol e holno neɗɗo ɓamtororto leñol ɗon waɗi fayida e woni ɓamtude leñol ko jabde yaadude e aadaji leñol ngol jaɓa janngude ɗemgal ngal janggina ngal hayso tawi kadi ɗum foof newanaki ma nde taw noon gueɗe ɗe foof ko wonno Allah rokkirtuma ɗum an musidɗo neɗɗo o so tawi woni ɗum foof a wawani ɗum a wawani janngude ngal a wawani janguinde ngal wata ronko kam wawde haalde ngal yo nde taw noon fulɓe mbi ko lori fooƴi ko fof ronkanta hoggo mum wadde nden annene kala ko jaltuɗa e leñol ngol walla lohɗa to banggue ɓamtare leñol ngol wata ronko kam wawde haalde pular hay sonda wawi windude ɗum ene jeeya ɗum e ɓamtorade leñol ngol woni noddude yimɓeɓe fewde e mum yeru min komi gendiyanke komi naggam mbeɗa yiiɗi wadde tel mbeɗa yiiɗi wadde ɗum ɗo e ɗum ɗo comme ko kewi joni ko mbeɗa yiiɗi wadde ñalɗi pinal mbeɗa yiiɗi wadde kirilli pinal somi yiiɗi wadde ɗum mi wawa mi wullo leñol ngol leñol ngol ne gonga kongol dimol kongol danowol kadi kongol diiniyankowol aɓe kula ɓe kersa kadi aɓe jurmo aɓe dokka ɓe ƴeewa noon tawde innitorama e inde leñol ɓe gaña jasnude jomum ɓe gaña jasnude leñol ngol ɓe guitta ɓe dokka jomum tawa noon jomum ne jogui fandare wonde ko wona fandare leñol ngol nde tawno enen jii hewɓe nana ɓamtori ko leñol no mbiɗen ni ɗum noon ko ɗum woni e ko jiɗnomi haalde hen tigui ɗum noon a weltanama no fewi e ceerno Hamadi ceerno Adama Baydy Mbow bisimilla ma holko mbawɗa ɓeydande en e kaɗo haala sohna Mayno mo sinno wonano tan mbiɗa yewtere nde ko yewtere fayande hande enen foof en ƴettan no kucciten e Hamadi Babbaye Dia o yewtana en keɗoɗen saabu won noon ɓe mbima kaldowo gandal yeddude weeɓata saabu so jomum haali addat dalilu mum kadi o addi ɗo dalilaji baɗɗi fayida kadi enen jooɗiɓe ɗo ɓe anniye men ko gooto
miijo men ko woto kono eɗen jogii ko haalande mo poɗɗen nannude e jangde ɗo sen kaalani binduɗo no malla addunɗo ɗo hay sen goofani Allah en goofi koye men malla en goofi leñol ngol woni to ceerno haadi malik sy yo welede Allah wona e makko yo Allah yurmomo yaafomo kanko e maaɓe julɓe kala haali haala jangde kanko winduno o wi ar janggu mbawa ar windu desda ar moftu gandal e nder fawru ñiɓal ar faggo manda so dokkamo anda ƴeew on mo janggani o ɓooyat o andani o yaramona o ɗomdani o tuuta o fawgani koni min mi haaɓi nde tawno mi faɓɓi ha majjere huɓɓi ko duɗal mum nde toɓɓi ɓaawo ɗum en janggi wadde nden en gandi añɓe men paayi saabu miijo mabɓe taayi ɓaawo ɗum en janggi wadde nden en gandi to caggal en ɓooyi yaade yeeso yonti ar ɗaɓɓu gandal ko kam mofti cellal ina haɓo luural ina adda kawral yo Allah yurmomo yaafomo windande nde haaɗani ɗon kono en jowoto ɗon waɗi fayida joni ko namdal ngal kesɗiɗinta mi wawa artude hen namdal ngal wonno so tawi neɗɗo felliti ene innito e leñol gonga tawa an innirɗa kala inde nde innuɗa hoore ma joftinta ɗum koye leñol walla joftinta ɗum koye pular e caggal nde neɗɗo jarane ɗum innitade ene joftina e hoore mum e leñol holko foti wonde darde makko ko ɗum wonno aɗa andi leñol ko hunde mawde caggal Allah e nelaɗo mum e diine o neɗɗo kala biyo asadu la ilaha illallahu asadu anna muhammadou rasulullah o ala caggal hay goɗɗum so wona leñol makko ngol saabu aɗa nana hen gendiyanko men jambareɓe men ɓe haaɓe mbiya kuccita e goto ƴattuɗa nene mum ɓuuri kuccita e goto ƴattuɗa leñol makko saabu leñol ko hunde foof kono mono wontini ko wonani namde ko jogaki kadi neɗɗo leñol ma woto ƴeew ko gollanɗa leñol ma ƴeew ko leñol ngol gollanma ko saabu sa teddinama ko leñol ma sa mawninama ko leñol ma sa famɗinama ko leñol ma kadi woto yiɗ neɗɗo ha ɓuranamo leñol ha ɓuranma leñol ma an woto rew e neɗɗo ha jejjita leñol ma saabu hande min somi welama mi wiya komi fuutanke onon ko ɗo kawrine holko renndini en ko leñol ngol saabu yimɓe soɓe jiidi diine ɓe jiidi soɓe jiidi ɗemgal ɓe jiidi en goni gooto wadde gooto e men kala woto wi ene yurnito min o enen ha gooto e men kala yoddaro sa yi gillam e Hamadi Babbaye Dia to daarami hooram e leñol ngol ko ɗon daaranmomi saabu yimɓe ko kewmi wiidemo jiitaɗo ɓiɓɓe leñol ngol ɓe mbayi comme no gudde yulde ni guddere yulde e famɗude sa sukki hen wotere a iɗinat golle ma wadde Hamadi Babbaye Dia ko gollata ko min o walli minnen ko gollanmi ko kanko ballanmi kadi ko ɓiɗɗo leñol ngol kala ballanmi wadde goto men kala woto titoro ko wonani leñol ngol yiɗgol woto hollito taw a wonani saabu wiide min komi guiɗo pular taw noon mi wawa windude indam kono ɗum kadi mi haalanma to caɗele ɗe gardi sa jaaɓi bisimilla caɗele ɗe gardi hande jangdeji ɗi gardi koto jangde whatsapp mi huccite Hamadi Babbaye Dia nena korkoƴel min mboɗomi bamowo ɗo moyno Oumar Diallo nena Dakar mbiyen yen janggu e whatsapp tawto janggaten ɗo ko téléphone am joguimi téléphone ma joguiɗa a jimani he ɗerewol aɗa winda ko goto ƴimata ɗerewol on noon so ceerno kalko janggi gasi so ceerno yeehi ñalawonde so wiyama yo windito o wawa windade wadde noon reeni gandal ko bindol saabu wima fawru gandal ko bindol neɗɗo kala ko ñanguɗa sa wawa windude ala ko firti saabu hakkille wona wawi hunde foof wawi rende kono kala ko binduɗa sa yeehi ha woɗɗi a yejjitima artu kadi ñande a yiyaka kala ma yimɓeɓe dutto e windande mo bindunoɗa nde sa yi hande eɗen jangga defte kewɗe koko winda ina mofta ɓuranil karima o kadi ko noon wayi wadde woto goote men wiide ene farnoro leñol ngol malla ƴetta fenani wiine fawe leñol ngol holko addi leñol ngol caɗele wona ɓen wona kamɓe fof de wona ɓen saabu wonno inde forcetake inde a gollat keeɓa mani Oumar Diallo honno jewtinɗo ɗo mbiɗa to inde bamma wottinima annene tinno beele indema hirtine ɓi
kono noon wiide min tan yomi wuur e dow leñol ngol ko Hamadi Babbaye Dia wi ko leñol ngol konngol dimol sabu Hamadi Yero Diallo wi mi haala pular laaɓɗo mo jiiɓota ko ha to o fodde leñol ngol yoolata ko goote men kala daro taw sikkitta ko jogoɗen goonga mo firtota ko kala men pirtuɗo nawe ɗum to artota ko sukaɓe men jangguinen ko yeddota ko alqur'ana ko haala Allah firtota ko sernaɓe men gollima ko yejjitta ko leñol ngol konngol dimol ɗum firtota ko hono Yero Doro Diallo en hokkuɓe gurdam mumen leñol ngol wallahi ko jokkugol e ceerno a jarama no feewi seydi Mbow ɗum noon mboɗo huccite ceerno Hamadi Babbaye Dia mbiɗa yiiɗi garana en tan e erago seeɗa ko fewti e jangde nde caggal ɗum gartana en e yimre erago machallah eyyi ko hande ko welta tan e no musidɗo wirini Adama Baydu Mbow ala ko wattete hen so wona gonga nde taw noon so tawi neɗɗo wi haalata ko haalanoko dañata ko haali e wadde mbiyen tan Allah haalnimo gonga ɗum noon sikkala enen gartate ko jewtanoɗen ko adi nde natani yimre nde aɗa andi neɗɗo nodditorade ko wonani enen namdede ko jogaki wallahi no Adama wiri joni noon pular heewi wiide musidɗo goto meeɗino nandemo min noon to pawnomomi to ene ɓuuri ɗo jooɗiɗen ɗo towde allahu gati cikkannomi ko no wayni eno waɗiri hoore makko ni ko noon o wayi e leñol ngol jaka yo jaka ɗum way tan ko hono no photo ni ene yooɗi ha maayi wawa dillude e dirtinta e dara e amin jaaha to makko mbi min noon hande mi windat ɓatake faade e kaari joni noon min bindi ɓatake ummade e duɗal amin faade e makko min nawi min kollimo bindi ɗi o wiyamin an ɗiɗo bindi ne kewi de mbimi ijam an o leñol an bindi ne kewirma wi kam mbiɗa kewi joni kay joñin ɗo pammemo ko tan ko leñol ngol tan o titori voilà kono wona wonde ko nodditori ko wona ɗum o woni nde woni cowmi ɓata kam battumi e jiifam a jangganannomo kam anda ko e nder ɗum noon ala fof ko mbiten bandiraɓe so wona yooɓe tinno surtout yonta men o yooɓe tinno ɓe mbatta hakkille mabɓe e leñol ngol wattude hakkille mum e leñol ngol ko jogade haaju e leñol ngol woni jogade haaju e leñol ngol ko ñaaƴirde ngol sa ñaaƴiri ngol tan a joguima e maggol haaju te sa ñaaƴiri ngol kala ko ene fota nawrude ngol yeeso a tawete hen a janggata ngol a haalata ngol a yirata neesu maggol e ɗum noon wadde en garate yimre erago e mbiɗen ko erago mi erima sukaɓe ñustorɓe leñol yooɓe gandu ɗemgal ko ɗaɗol keccol ngol wisirte ngol wuura tan ko kuɗol ngol fiina ngol teɓna konngol taw ko payodingol ngol fere lawol ngol itta kala lojol ha yahoɓe waɗɓe ɓurtol jeeya bolol fewde ene ande aɓe mbaɗi doggol ƴewɓe jingan tan kono ɓe kulani loocol yooɓiɓe muñal e pellital tengɓe dadol nde tawnoɓe keñaki ɓe killaka codol ɓe ndewat tan ko bedda ɓe gondaka celol hatanteɓe hokkaɓe ɓe kulata jangol min e mabɓe min pelliti min mbi ngollo leñol min cukkat gudde e cereli min ñoota kala kelol mamin nanguir gaño leñol ngol hay soko pittol min tonga min lonkija min mbaɗa ɗum e teppol min mi wona naalanke kono mami fi lefol e ɓe sukaɓe ɓe ɗuwaki e dundu cuuɗaki e barol mami sañ o guese mi tañƴi ɗum mi tannani liwol mami sañ o guese mi tañƴi ɗum mi taƴani liwol mi tannani nde yimre ko min tigui tigui kuɗol ko min waɗi nde yimre haada e leñol mi liminde hawri nogas e konngol e ndeɗo yimre ko yimre ceerno meɗen kono noon min nde taw noon machallah e ceerno haadi yallah yurmo ɗum ko kanko tafimi e pular ko kanko kadi eltimi e pular ɗum waɗi min hooram mbeɗe winda jime kono noon mbaymi yidde jime makko ɗe ni mi yettinani ɗon jimam ɗe ɗum waɗi ko jime makko ɓuurimi wawde ɓuurimi rende eyyi ɗo wi sukaɓe ɓe ɗuwaki e dundu cuuɗaki e barol ko yeru Maymouna Oumar Diallo en Adama Baydi Mbow en ya Allah momti gonde anen ko hono ɓe eyyi ɗum noon ko ɗum wonno a weltanama no feewi en beltima sanne sanne kadi en duwani moom nde gueno yurmotomo yaafoma kanko e dendagal maaɓe julɓe kala e saabu kamɓe ɓe mayata ɓe majjata saabu wonko ɓe gacci ko heewi eyyi ɗum noon ko noon tan woni aduna e namdal meɗen ngal jiɗɗen artude e mum e ngolɗo ceerno Adama ko an dokkaten ngal beele wonde ganndo ina weeɓi wonde ganndo beele wonde ganndo no weeɓi wonde ganndo ne weeɓi weeɓani sabu gandal fawi koye jangde gandal fawi koye jiilaw sabu mawɗo goto wi
guurɗo duuɓi caɓanɗe jeeɗiɗi e jirliiɗo duuɓi jeeɗiɗi e jannguɗo defte jeeɗiɗi ɓen so ɓe joddima gandal yaltat ɗon te kadi soɓe jewtidi ɓe pamodirat wadde gandal ko jangde gandal ko ma ñanga ganda sabu ɓe mbima gandal ko farilla suka e mawɗo mum ko Allah farli e jiyaɗo mum kono kadi ɓuuri tengtude ko joom hakkille hutoro moƴƴina jorto mo Allah fawi e dow mum jafoɗa mi wujja e namdal gongal seeɗa yimɓe ɓe ne paayde pinal e gandal neɗɗo ne jogo gandal taw o finani neɗɗo ne fina taw ala gandal wono maɓɓe noon en keewi dañde caɗele kono so Allah rokkima heeɓi gandal a heeɓi pinal ngal an aɗa renta woda to jettiɗa aɗa fayde e waliyu jaafoɗa mi araɗo seeɗa hokkam e yallah yurmo ceerno haadi e nder deftere makko jigui mam nayejo somi yejjitani o wi so tawi woni a ari jeere a tawi pinal e gandal ene yeeye so tawi moƴƴata ko ma cooda gotel a ala cogguɗiɗon foof sood pinal ngal nde taw noon ko pinal reeni gandal wallahi Allah eyyi jog jarama ɗum toga yiyani ndeysan Hamadi Babbaye Dia yimɓeɓe ne payde pinɗo e gando saabu wonto pinal ma yettoto yimɓe dokkete gandal taw yettay ɗon comme no nane artude e dia haalande ceernom haali nde o wi ɓe jiino neɗɗo musidɗo goto guinnirtoɗo hoore mum ene yiiɗi leñol ene titoro leñol aɗa noon ko jogui ko pinal kono wala gandal gonga andi saɗa jogui pinal tan aɗa wawi funtude yimɓe guura e mabɓe taw koye pinal taw wona e gandal gonga hande honto jiita joom pinal o wuura e dow joom gandal taw ko ganɗo o fonno heddu ɗum kono won noon pinal makko heeɓa o anda to gandal ngal foti gollirede no ngal foti gollirede to foti joɗade ɗum ɗo Ayaawo mo foti hollidde yimɓeɓe ha yimɓeɓe mbawa gonɗinde gandal ngal joom pinal o noon on ene Allah rokki ɗum pinal hayso ala gandal wutoro gandal makko ɗum ene heewe hande aɗa ara guila e sernaɓe men yo Allah yaafoni guila yimɓe men anduɓe ɓe ngala gandal ɓe jogui gandal kono ɓe ngala pinal woɓɓe gara taw ñangani mi fottoɗo Hamadi Babbaye Dia min komi coxeur pinɗe wiyama ara mi windanma ɗum ɗo wi hokkami kalis o ko wiyami hokka itte heeso feccere sellende haalamama rokkuma ɗo kadi yeru goto e meeɗino wadde gandu goto aɗa andi enen wanimo ɗum wulatde yafnimen mbiɗen tan ko diine o en jaɓani darde aduna kono mbeɗa sikki neɗɗo ɗo gonɗa ɗo ko ɗum poɗɗa darde hisnude hadema wiide aɗa fooɗono ta yahani to laminɗa yettoya yaada yettoyaki ɗum woni lakara mo kaleten o aɗa andi ko haalanma ko wi yimɓeɓe mbi tan ko diine malla aduna ɗo o yimɓe enen en donki wawde serudude jiɗɗo aduna e baɗowo ko boni eyyo hande kala mo jii ñaaƴowo ina yaha ene waɗoya gueɗe cagarteji ɓe mbiya ko jiɗɗo aduna woni yidde aduna ko hulde Allah e yidde rasulu sallllahu alih w sallam e fasnade hoore mum e andude hoore mum andude to yahata e to haalata eno waɗirta gonga e waajo mi arta ɗon ha joni ceerno mamuni waajo koɓe ɗiɗo joni noon ko ceerno mawɗo to banggue Allah to kay ko neɗɗo mawɗo keftinaɗo kadi kono to banggue pinal aduna so woni temedere jogui hen ko gotel eyyi gotel ngel ne ko ngel yaari jama tan e ngel o artiri ɗum woni gotel ngel e waaji goto are makko so tawi woni kadi to banggue Allah woni temedere woni ala hay gotel ngel kono so pinal woni ujunere on jogui temedde jeenayyi e capan jeenayyi e jeenayyi ɗi foof Allah waɗi noon waaji o to ari wimo wonko yiiɗi waɗanede namdi inde ceernajo o ƴetti ceernajo o ƴetti waaji namdiɗo ceernajo o nawi ɗum toon ceernajo way kon yamni nanata bamarankore Allah waɗi haaju haala affaire ko waɗirte haala ko waɗirte ko so tawi en koddiri en foti yaade ha wona million ngaji kono ceernajo o to wonti ko koskere no witon ɗum ni ittuko temedere ujunere rokkimo leeli ɗum to yerlampañum kuɓɓi eyyi aɗa andi on joni so jahateno hande koye ceernajo gandal mawɗo so tawi omo humpitno aduna o yaadidno kadi gandal ngal e pinal ɗum ɗo heɓatamo wadde mbiyen kala ɗo gandal woni pinal ene hani takkade nde taw noon pinal e gandal waadi kono nano e ñamuni kala ɗo woota ala wongo ngon ala darde eyyi e ɗo noon ko namdal jaajgal tigui rigui e namdal ngal wonno ko beele wonde gando no weeɓi e kadi deftannogal hen fotanno wonde e ko beele
pinɗo e ganndo ko gootum kono noon fof on gaddori ɗum laawol gootol ina moƴƴiri noon tigi rigi kono noon ceerno Adama hannde kam ka jagguiteɗo mi to andi mi ɓurti a ɓurtinande mbiɗa yalla yaafo en hay seernaɓe ɓe ne jeeya en ɗum noon seernaɓe ɓe jaafo yafonda torroɓe wadde yoɓe jaafo nooni ceerno mbiyaɓe ɓe jaafo ɗum jara e ɗum noon namdal men ngal gartetene mum so tawi en kaali wonde pinal e gandal walla wonde pinɗo wona ganndo so tawi heɓama ɗum ɓuuri kono noon so ronkama gona pinɗo jiiluɗa gandal kam no fotiri foof e ma ɓuur moƴƴude kono anne so tawi woni pinɗo tan keddoɗa ɗo hutoro gande janane ɗum kadi wattidoyta kadi ko hakke bonɗo wadde noon so tawi en garte namdal men gongal jangde beele ko janngude tan jangde e bindi woni jangde walla ala wonko jangete tawi wona bindi ɗi ceerno Hamadi Babbaye Dia machallah ɗon waɗi fayida ko namdal namdal ngal kadi ngal yuɓɓi nde taw noon eɗen kewi wiide gandal gasata hay ko winda ko gasata ala ko haali ko windaka gandal ina woodi gandal bindi ina woodi gandal kadi ngal wona gandal bindi nde taw noon gandal ne wodno ko adi bindol noon koddiren bindol yalti koye gandal wadde mbiyen gandal hecci bindol kono noon ko bindol reeni gandal eyyi nde taw noon ko bindol woni fawru gandal eyyi caabal mum noon ko jangde nde jangde woni kilal mum eyyi ɗum woni ko jinnomi wattude hen tigui a jarama no fewi ceerno Adama namdal ngal so tawi a faami holko jangete beele ko jangde bindi tan woni jangde walla ala won ko jangete ha heewi ko wona tan jangde bindi ɗum woodi saabu ko Hamadi Babbaye Dia wi ko wona gandal fof windi kadi eɗen nana human binni saabu neɗɗo mo yiide bindi e wawde janngude bindi wona gootum on ko bindata ɗo taw jomum tigi omo jogui gandal mais so jiime bindol ngol no wawa anduto ko jogui ko janggi ko ɗum windi ɗon ɗum woni humane binni mboɗo wawi wiide bisimillahi rahmani rahim kono sa windi ɗo bisimillahi rahmani rahim mi anda ko bisimillahi rahmani rahim ɗum woni haala bindi kono yita bindi kono yiyata saabu gande ɗe kadi mbaɗi ko pecce saabu woɓɓe nen toon haɓe jaari gandal to banggue leɗɗe woɓɓe nen toon ene janggi taw paamani hay batte hon jannguɓe kadi paami pammin ɓesgu mum ko ɓe cohla e gendi mum saabu ko ɓe mbawi yoltude hujjaji leydi e leñol mumen wadde ɗum fof saabu hay nane windande ceerno haadi nde mbi o wi mo janggani o ɓooyat o andani o yarat mona o ɗomdani o tutat o fawgani saabu neɗɗo sa janggani a wawa wade pon woyi comme no neɗɗo biyo aɗen woɓɓe ni to hannde sa yi yimoɓe hewɓe dañi caɗele hewɓe to haɓe mbawi yimde kono ɓe mbawa windude malla soɓe mbinɗanama ɓe mbawa janggude jomum hen kadi ne gollirta tan ko hakkille mum yaha ha ɓooya miijoji mum so ɓooyi addat caɗele saabu wona hunde kala wawi walde e hakkille neɗɗo surtout ma hande aduna mo gonɗen o wadde noon firti ɗum kala neɗɗo ɗeɗo gueɗe pinal ngal e gandal ngal e bindol ngol foof nawudu kala ko keɓɗa hen seeɗa inchallahu rabbi seeɗa o ma hutorom saabu gandal ko famɗa suura heewa lammina wallahi ko gonga jarama e ɗum noon a jarama no feewi e wadde en beltima sanne e artude seeɗa to mbiɗon ɗo e mi toñato denɗam goto o hollanoma bindi tawi kanko o wawa janggude bindi ɗi joni noon nde o hollaɗi o mbi mata yiyata bindi o miɗa yiyaɗi kay ɗin kono kay komi wawa janggude ya wadde noon yiyoɓe bindi ne goodi kono noon ko janggoɓe ɓe wadde woni ko kewa joni jomum nana Salif Keitani yima malla yimoɓe woɓɓe nande jomum refte jimolngol ngol jimolngol windoye mbiɗa ya aɗa yimanno ngol joni to ngol windama noon wallahi ko gonga ɗum woni human binni human bindi walla human bindi hewɓe kam na jogani ɗum inɗe kewɗe hen e so tawi wadde wonko woodi goɗɗum ko jangguete tawi wona bindi saabu eɗen gandi gueɗe kewɗe ne jangge hunde foof koma jangge foti noon ko ɗum wona ko moƴƴi walla wona ko moƴƴani kono noon enen kam jiɗɗen haalde koko moƴƴi ko machallah e saabu so tawi joni baylo goɗɗo ari to mbayla ceerno Adama baydi muɗum wara diallo alay saago ceerno Adama wona ceerno makko o jaɓa janggude mbaylagu ngu e ko noonne kadi ceerno Hamadi Babbaye Dia so joguima ɗo duɗal mum goɗɗo ari ne yiiɗi janggude bindi ɗi ko kanko wonata ceerno o jangguino o to bindi ɗi wadde oga ko jangguinowo bindi oga noon ko jangguinowo meccal e ko noonne kadi gueɗe kewɗe janggueteɗe wadde noon so tawi en gaari e ha hande e nokku mo jareɗen o haade ko renno ngo kalten
alay sago kaalen nokkuuje ɗi kala en kaalino seeɗa to baŋnge jangde e no mbiron ɗen nannima en gartu seeɗa e pinal kono noon ko adi ɗum e hannde holno jiiruɗon sukaɓe men fulɓe walla ɓesgu leñol ngol e ngoɗo weeyo woni ko wiyete ko réseaux sociaux sabu eɗen nganndi wonko heewi ko janguete toon e fotata kay ko ɗum nafta walla wasa naftude kono noon wonko janguete toon ceerno Hamadi Babbaye Dia holno jiiruɗa ɗum e ko weltade hannde kadi e namdal ma baɗngal fayida nde taw noon réseaux sociaux o wonko o waɗira wonko ardi o waɗira ko ɓamtare o ardi ko nafoore ɗo woni ɗo heewɓe paamani réseaux sociaux ko wayno amen fof so tawi naati yo ndaar anndude heen ko anndano to baŋnge moƴƴere kono wata naatir heen bonande comme no wadde ɗum tan hono no weendu ni garɗo fof wuula heen ɗum yahaani ɗon yoolade joom mbaɗi eyi woni so tawi en jii hannde réseaux sociaux e hulatnoɓe gacce ɓe gandanɗa hoorema so tawi jiirama gacce tan ene jarano ɗumen mayde walla mayde ɓurani ɗumen gacce ko ɓen hannde mbatti ñaaƴirde gacce baranoɗe hanki ɗe natti fawguinde nde taw noon gacce baranoɗe hanki ɗe natti fawguinde hannde e sen dokkiyeru enen fulɓe e nder hanki meɗen ene jeeya e ko mbasortoɗen walla ko parnortoɗen e gacce eɗen kula gacce no feewi en kulata goɗɗum de kono gacce ɗe kay eɗen kulaɗi kono hannde so tawi en ƴeewi eɗen mbaɗi huloɓe ɗum kono noon eɗen jibina ɓe kulata ɗum eyo enen eɗen kula ɗum kono eɗen jibina ɓe kulata ɗum ɗum fof noon fawi koye wasde jogade nehdi e nder galle nde taw noon kala no neɗɗo yillori ko noon woni no hoɗiri eyyi ɗum woni wadde fir tan ko wasde jogade nehdi nde e raɓɓiɗinade eyyi e tigui ɗum noon a jarama no feewi e ceerno Adama Baydy mbo holno jiiruɗa e ɓesgu leñol ngol hannde o eko wiyete ko karalla kese walla mbiyen réseaux sociaux machallah namdal ngal waɗi fayida saabu hannde sahaji ɗi aɗa naata e nder weeyoji ɗi sa rentay tan ko ma sa rentay woni hen gueɗen toon ko an hersata saabu ɓe mbima mo hersata on hulata wadde ko boni saabu neɗɗo mo wawi wonde neɗɗo kulowo taw mo hersa wadde ko boni saabu kerse ne keewi doole saabu neɗɗo hay sa woni julɗo so gacca ala gacce sa rentaki a watta no Allah yiɗiri ni wadde ko gacce woni hunde foof réseaux sociaux yimɓeɓe honkoɓe nonki famde saabu ɗum addira ko gollirde addira ko yo yimɓeɓe nafto kadi addora kadi yimɓeɓe mbatta hakkille ko wallidde neɗɗo e gurdam mum Hamadi Babbaye Dia nene ko jannguɗo pular malla ko jangguinowo pular malla ne jogui meccal mum ko ɗum o yiɗi omo yiɗi mawninde ɗum o ala to nawi o mawnina ɗum o naata e nder réseaux sociaux o mawnina ɗum eko woni ko min Adama Baydy mo exemple mi wona neɗɗo pewɗo komi gollo golle bonde mboɗo yiɗi mawninde golle bonde ɗe mi naata e réseaux sociaux mi mawnina golle bonde wadde ɗum foof ko yimɓeɓe yo mbattu hakkille needi ndi netoɗen inde forcetake hande yimɓe hewɓe dañi caɗele ko forsude inde e yidde min e yidde yiyeede gueɗe ɗiɗi nene aduna so ɗe garema oppu gueɗal gotal jagga gueɗal gotal woni holɗe nafoore e manore so nafoore e manore so arema woppu manore nde jagga nafoore nde saabu manore mo alda e nafa ɗum ko caɗele ɗum ko koyere addata kono sa addi sa jaggi ko nafatma o so ɓooyi ko ma nafoore nde food manore nde hande addanta suwaɓe woɓɓe nene hen surtout ma suwaɓe rewɓe par ce que enen mabɓe kamɓe wonata jinnaɓe kamɓe goni bandiraɓe rewɓe kamɓe goni suddiɓe kamɓe goni yummo leñol ngol soɓe koyi tan sagata gorko kalto wawi wonde so renta inde makko bonat kadi kalden ko wona famɗindeɓe ko pulaar waran ko ɓiɓɓe yummo ko kilam leñol eyyi so nene ko sugoni ko ɓiɓɓe nene kaldata ɗum hande won koɓe woni e dow mum ene jeeya woɓɓe ko kamɓe balliɓe ɗum may Oumar Diallo min a yii kam mboɗo woni e nder réseaux sociaux mboɗo waɗa ko fewani aɗa jendilemi aɗa famɗinemi aɗa noddamere waajo am so ɓooyi mi woppat kono aɗa wiya mi waɗa ko fewani aɗa winde hen aɗa wiya ko an jinmi ko an ballami ko an woni joɗɗo ko an woni jontawɗo
jomum ñan wonde so arti to hande ko zippo wonno ñan wonde astafurlah jaafuɗon konngol o ɓorata laaɓa sabu wiyata komi waɗi zippu ɓe poɓɓimi walla mi waɗi malfe malla gourmous jaafa ɓe poɓɓani ɓe mbaɗani zem ɓe mbaɗani laagi ɓe mbaɗani ñan gonɗo waɗa zippu o wayno wona amen foof tan welnanomo foɓɓanamo waɗa commentaire hande o ñantima wadde ñan wonde so ari o ɓoroto wallahi wadde ko nafoore nde manore nde yimɓe poti seeru yoɓe gaccu manore ɓe jagga nafoore ɗum nafata leñol ngol kongol dimol leƴƴi kewɗi ɗi foof nena ɓamto e tiktok hande min hokkuma exemple hande min mi heeɓi hande ɓamtare hewde e nder tiktok e saabu mi jokkodiri e yimɓe hewɓe min gollidi min nafodiri hewɓe amen gollidi ɓe meeɗa fawdemi yitere meeɗa fawdemi kadi mi jokkodiri so yontaɓe leñol ngol yiɗɓe leñol ngol daraniɓe leñol ngol mani Oumar Diallo mboɗo huuli Allah mboɗo huuli Allah aɗa huuli Allah mboɗo yiɗi Allah en donki famodirde e ko Allah o tawa ko goto e men ko woni mum ko gonɗani mboɗo yiɗi leñol ngol aɗa yiɗi leñol ngol en donki famodirde e ɓamtude leñol ngol goto e men honko suumi e nder ɓerde mum wallahi ko jaafuɗon no feewi ɗum noon a jarama no feewi honko yinno ɓeydude e ceerno Hamadi Babbaye Dia bisimilla ma e ko sellinde haala makko tan hande en tubnoto e tiktok aɗa andi hande so tawi woni a waɗi koltu jurtiɗo walla sa timmini hoorema tan a woni neɗɗo a ƴetti Ayaawo mum a waɗe nder tiktok yimɓeɓe mbayat kono jiyanima ni kono so tawi tan a ƴetti koltu koyɗo a waɗi ɗum hankkati nam cikata ko ɗo mbayata kono badɗo usula e jeygi ni hay mo yiiɗa farkon ɗum gom uji e commentaire uji kala kala mbaɗaten aɗa andi neɗɗo mbaɗo ko moƴƴi o yo heɓtin kadi yo andino mo waɗa ko moƴƴi o wawa jokkude e moƴƴere nde mbaɗo ko boni o yo andina waɗata koko boni wawa selde e ko boni ko eyyi e sen dokki yeru e fayol Amadou Ba debbo jontaɗo ko neɗɗo mo meeɗa yiide kono noon ko neɗɗo kadi mo beltortomi kadi mo belami gurdam mum e gonka mum bari jaari guja en ya Allah Maymouna Oumar Diallo en andi Maymouna Oumar Diallo oɗo e min heɓtini neydi makko e teddugal makko guila e nder natal makko nde taw noon minen amin jogui caɗele somin jimama min darata min darata ha min donc andude komin mbaɗi dani yo min dardete foof tan mi yiye makko neydi mi yiye makko pinal e teddugal kono foof saabi ɗum ko natal ngal hono makko en ene mbi dak ɗum noon wadde watta ɗum ko jogade haaju e hoore mum sa ala haaju e hoore ma wawa teddinde hoore Allah taji balle ma ɓe mbima kaalen mbaten ko hoɓɓe kono hoddiɓe ene gandodiri saabu soyne yiɗe ko comcol yetto yiɗe ko mbaadi ɓoyde yiɗe ko jikku saabu jikku fenata kadi neɗɗo aɗa foti tinnade mbaya no moƴƴi o ko bandira debbo tedduɗo kadi min jewtidi min jokkodiri e dow neydi e neɗɗagal dokkemo yimere Hamadi Yero Diallo so wi banam debbo manore ma ko neɗɗagal ngal Allah waɗi e ma hurum e ndimagu ma hoolare e karasiragal ko jikkuma andude ko woni fodde ma jikku moƴƴo e neydi ko Allah rokkuma banam debbo manore ma ko neɗɗagal ngal Allah waɗi ma gendi yankagal ko fodde ma karasiragal sifama e ma muñal e teddungal ne tawi e ma deyre e deƴƴere wonti ñemtinirgal ma pinal ma ko pindinirgal kala yaadiɓe ma hande mi haala golle ma ko gandal e neɗɗagal woni jikkuma haala moƴƴo woni joktari ma neydi e hakkillantagal ko jeloɗe gendi ma Seydi Diallo dabɓo darde mo raɓɓiɗani hakkille aɗa andi wonde suka hatta mawnude wonde mawɗo hatta wonde suka saabu wona duuɓi e darde mawnata e neɗɗo ko hakkille neɗɗo so Allah rokkima hakkille no gondirɗa e banden o rokkima ngaalu hewngu saabu mo ala hakkille hay dewal Allah makko wawa timmude mo ala hakkille neɗɗagal mum wawa timmude min kaldani ɗum noon goɗɗum malla min kaldi ko yimɓe wonoma saabu neɗɗo kala ko daroggal neɗɗo kala ne jogui darate ko yimɓe daara e mum belto wadde paade neɗɗo kala ka gaynako neɗɗo kala ka daroggal tinnoɗa wano moƴƴi saabu sa wayani no moƴƴi andu ko dartinto e ma e ko gaynuɗa o so boni aɗa jogui hen bakkar kalden gonga aɗa andi jiraɗo neɗɗo kala ko darogal saabu min so mono daara Hamadi Babbaye Dia mboɗo yiyan hooram mboɗo ɓeydo yiddam mboɗo ɓeydo jagguram holko woni ñentinammo so tawi Hamadi Babbaye Dia yo Allah dondu wonani neɗɗo pewɗo ko mandilo walla gueɗɗo min so mboɗo yiiɗi Hamadi Babbaye Dia mboɗo farno mi wattat mandil holmo woni sababu o wadde noon goto e men kala yo tinno daro reena ndimago mum reena neɗɗagal tenti enen ɓiɓɓe fulɓe saabu eɗen mbaso no feewi jaafuɗon konngol ngol wona yennude nde goto e men kala min jinnaɗam babam tanam e noon ɓe keɓirani tan inde nde mere
holko ɓe keɓiri inde nde ko kulol maɓɓe Allah e yidde ɓe rasulu e fasnade ɓe koye maɓɓe e yidde ɓe leñol ngol sabu hande ko ɓamti leñol ngol heysene tiiɗi wona no weri yo Allah yurmo elmal gamaji tijjane an ndeysan hande ko foɗanon to ko fof ɓuuren hewde ari caggal ko wayno téléji en radio ji en gueɗe ɗeɗon fof elmani gamaji kamɓe juuɗe ko ɗum haalano wadde noon hande honko Allah rokki en hokkanoɓe kamɓe kono nden ɓurno mettude haɓanade leñol saabu nden honde kalannoɗa e radio jalta tawa yimɓe ne nder damal ma ne padma hande mi wonat ɗo Hamadi Babbaye Dia wona korkoƴir min kalda téléphone min kumtodira gueɗe ko fati e leñol kono nden goto e mabɓe nelal ene waɗa yontere ene waɗa lewru taw yettaki surtout ko aduna ɓamtima wadde ɓamtoɗen jaaden e jaam jafoɗa noon ceerno ɗum noon jarama no feewi ijam ceerno kay so renaki taw weltortoɗe sikka kaldo ngo gonga tawno mana ɗum noon jarama ko noon goni moƴƴuɓɓe e wadde noon en beltima no feewi kadi en kettima ko kalɗon e gueɗe TikTok e wadde noon TikTok o bandiraɓe rewɓe ɓe poti andude noɓe jaara saabu mo haali ɗo Fayul Ba min kam mi wonani neɗɗo gonɗo e TikTok kono kala e saaha mbiɗa yiiya vidéo ji makko ne gartire e WhatsApp e kadi yimɓe hewɓe ne kalani kala e saaha kollira wonde kanko o meeɗa yaltude e TikTok tawi o suurani ɓandu makko wadde noon aɗa wawi yaltude jaltirano moƴƴi aɗa wawi yaltude aɗa jangga walla hay sa janggani ni taw kam aɗa haala kono moƴƴi guuruɗa kono enen so wonti mbiyeten ko so tawi en gaddi ngol ɗo comci ɗiɗo en keɓani yimɓe hewɓe mbiye ko ni way walla ko ni way janggo so eɗen gara dañan no garduɗen tawa noon wata jejjiten enen ko en yimɓe mawɓe saabu noon so tawi en garti hay to banggue diina sernaɓe jaa fof debbo ina rokka gueɗal e ceerno Adame Mbow haalino ɗo debbo kañum woni yumma kañum woni bandiraɗo debbo kañum woni foof wadde noon an a woni e TikTok e wonno jiiraɗa so renaki janggo e jaam ɓesgu ma ina wawi dañde caɗele sababude ma yalla waɗema saabu noon aɗa wawi dañde ɓesgu e foti ko ɓiɗɗo gorko walla ni ko ɓiɗɗo debbo o yonta dewgal o fota ƴamede walla o fota ƴamde wiya hol gonɗo yummakko kaari i jaam kaari gonannoɗo e TikTok ñanden no waɗi ɗiɗo comci min kam mi rokkata o ɓiyam walla mi addanoyta ɓiyam ɓi kaari wadde noon enen rewɓe eɗen poti rentade no feewi e ceerno Hamadi Babbaye haade men yawtude ɗon tengtinde aɗa andi wala hawla yo yimɓeɓe jaafo konngol ngol aɗa andi kala mo jiiɗa goragu makko so woni gorko o timmi ko debbo moƴƴo woni caggal makko nene moƴƴo woni caggal makko yo Allah dondu enen kala goto men kala yo Allah rokku en waade no moƴƴo kono neɗɗo kala ne jogui fodde waade no moƴƴi kono tengti e debbo debbo saaha gorko e saaha debbo jiiɗa wallahi jiiɗa saaha gorko e saaha debbo jiiɗa gorko mo wawi yaada o heɓa duuɓi temedere so Allah no rokkimo cellal mo wayri yaade réussir poɗɗo wonde tani wallahi debbo noon gorko so yiɗi yo Allah dandu o wasa waade no moƴƴi kono to woodi no wayi waade so yiɗi o woni mandilowo malla woni bonɗo so tan ko so debbo o ne moƴƴi ene ɗofti ene haaɗi e yamirore makko kala ko Allah yiɗi hakkude maɓɓe Allah waɗa hen barke sabu jiita ɗo anduɓe ɓe kaani ɓe mbi hunde so awama no foti awirama no fotiri awama to foti awede ma fuɗɗla e waɗa barke wadde noon ko leydi moƴƴiri awete wadde debbo ko kañum woni foof so debbo moƴƴi aduna o moƴƴi hay leñol kamɓe aɓe jeeya ko mbawi ɓamtude leñol saabu ko kamɓe ɓuuri wawde yeeɓede kamɓe ɓuuri wawde hettede kamɓe ɓuuri wawde hulede kamɓe ɓuuri wawde hersede saabu kala ganduɗo hoore mum andi debbo ma dañ to yettani debbo ma dañ kadi to haɓani e debbo ma dañ ko wiyani debbo wadde noon nde ɗum foof e faade noon ko debbo o foti hokkude hoore mum debbo so yiiɗi o heɓa duuɓi temedere ko bagui danejo mo yawi gakkude sabu honko heɓata e makko majjata mayata kadi hay goto yiiɗa wiyede debbo ma ko ni wano nene ma ko ni wano wadde tinnoɗen yooɓe gon wasirtoɓe saabu mbasen wonde jaafoɗon hanguidini e garaɗo mbasen wonde suuri teddani malla teddi suuraki malla suuri gonen suuri teddi en mbasen wonde suuraki teddani konnguɗi nayi gaari holko woni suuraki teddani wala hawla jinnaɓe mbasa wonde no moƴƴi ɓiɗɗo ara ɓuuro huɗede holko woni suuri teddani Allah rokkuma jinnaɗo moƴƴuɓe gona yimɓe yontaɓe haala nan en hay saɗa jogorno warede sa haali inde mabɓe ɓe goppirɗa kono gara mbasa waade no moƴƴi ɗum woni omo jogui sutura mo jogui kono kanko ala o teddani holko woni teddi suuraki hande ne jiiya woɓɓe nen toon wala hawla ɓen
moƴƴere jiiraɗo arsugo e moƴƴere way comme no ƴiwonde ni sabu to ƴiwonde ari ene toɓa to fotani tobde no fota to fotani tobde wadde noon jibina ɓiɗɗo wona jontaɗo ɓiɗɗo wona kono suusa haalde hoore makko sabu so haali hoore makko foftin min ko kaari woni nene ma foftin min ko kaari woni bamma holko woni suuri tedde woni ko suuri tedde Allah hokkuma jinnaɓe moƴƴuɓe gara bayanu moƴƴo hande mayno Oumar Diallo minen somin jeeha min kaale maɗo ko nene ma golli ɗum wadde tinno no feewi tinno onon rewɓe ɓe onon goni yummiraɓe amen onon goni bandiraɓe amen rewɓe onon goni suddiɓe onon goni yummol leñol ngol hay diina ko onon kadi ne jiiya ko mawnide diine wadde yo Allah rokku en noon tinnade no feewi amin Allah Hamadi Babbaye yalla jaaɓe duwaw ceerno Hamadi so tawi wonko ɓeydata hen e beele gartana en e yimre e needi ɓiɗɗo debbo saabu debbo noon ina foti e nehade aɗa andi on kaaliɗo haala mbaɗ ko fayida nde tawno neɗɗo ko yeru bindol koko momtoto e oɗo TikTok mo gonɗen e muɗum ɗum réseau sociaux yo en gandu kala ko mbaɗɗen hen duuɓi temedere caggal men koko yiitete koddiren en so tawi en guurani duuɓi temedere kañum ɗum dogi caggal men duuɓi temedere ko ɗum gacce aduna e laakar nde guurɗa nde a teddani kadi ɗo jomum leeliɗo kadi teddani nde taw noon sa yi neɗɗo ne yeeɓa Ayaawo ma duwono ma kono moƴƴi mbanoɗa e sa wayani no moƴƴi so tawi jomum yeeɓi Ayaawo ma taw ko jomum ko birniɗo e huɗata yennata deƴƴat tan ɓenna ɗum woni waɗani fayida e sen koddiri hande sen dokki yeru e almami goto e ñennen tan balle ñennen e réseau sociaux he e omo julna e nder ko julnata ko ulundu ari ngabbe e dow makko ulundu urnimo heure uji jeetato dañi fodde million vie e nder heure uji jeetati kar mi yi vidéo e nder ɗum ko waɗi e joni mi sikkani so woni hay so ko balɗe nogas e joyi walla balɗe nogas seeɗa o sanki wallahi ɓe kaali o sanki kadi goranam hande ɗum nana haalte aɗa andi koko moƴƴo golluno neɗɗo ne yettataki yennetaki golle mum tan kaalete kanko mo ullundu ngabbuno e mum o woni cankiɗo eyyi woni cankiɗo fof wadde koye saaha mo ɓuurani ɓoyde ɗum noon ha hande ndu woni moom yallah yaafim yaafo wona ɗum koyen gartata yewtere nde to banggue needi to foof noon tekkironi ɗum ko needi ɗum noon en garat e needi ɓiɗɗo debbo mbiɗen ko needi ɓiɗɗo debbo needi ɓiɗɗo debbo ina haani gati kala koɓe kocci koye men ɓe paani ñaaɗi mum e ɗaati mum e caani so moƴƴi so bon ko kamɓe jibini taanni arani ne boni so boni ko kamɓe bonni needi ɓiɗɗo debbo mbimi ina jari gati ko kamɓe Allah hebbini kadi sari gadi sukkude endu e huno ko nden ɓiri liorto ngo rendo jiiɗe ngari wadde janggi foof kijji ndewi tari needi ɓiɗɗo debbo ina yooɗi wona ngari wona mbaadi ko jikku faɗɗi koɗo nehoɗo ɗo adi yiide o meeɗi so moƴƴi so bon ko ɗo no fooɗi yo taw koko moƴƴi o feññini ma o suuɗi needi ɓiɗɗo debbo de jammine yiɗa foti ko kala ndiya taw ne suuɗa ne suɗira needi cettani ne seeɗa yamiroɓe waɗ ɗum woppu ɗum ne keɗa so yumma so baaba e so goɗɗo mo nehnuɗa needi ɓiɗɗo debbo wata amat sa ami tan foof a bonnat awdi bondi hayso ina fuɗa leelat keele noon demɗo e jiggiɗo kala potat saabu ceeri e cengle e condi foof kewat needi ɓiɗɗo debbo mi meɗe jaɓɓi gati hay Allah e nelaɗo mum ko ɗum cuɓi ala ko jaasi ɗum so soɓi bonnat ko heewi tawne muɓɓi fewjat tat jooɗo arane maɓɓi needi ɓiɗɗo debbo de koko hawra sa hawri hen e jibinaɗo ne mara an gorko leloɗanoɗa kara moƴƴere findat tawde ko ɗum lora sa hawri hen e jibinaɗo ne sela waɗi cukako mum fuu e wadde ko weela waɗan ella wattindo ne ela selmo lo so tawi aɗa mala walla o renndino fof o rokkuma kela kelaga yaɓuri a jarama no fewi seydi Dia a weltanama no fewi no fewi eyi yo balɗe juut battane moƴƴe e ɗum noon en beltima no fewi aɗa andi hande yewtere nde guila e fuɗɗode mi haalino ɗum mbimi yewtere nde hande kam eɗen gandi eɗen joganide coftal no fewi saabu eɗen gandi ɓe bismiɗen ɓe e wadde noon hojomaji men no wayno gasi ha laaɓi kono noon en ñagotoɓe seeɗa tan ɓe dokka en seeɗa tan mbawen artude e ceerno Hamadi Babbaye Dia hande saaha mo gonɗen o no jiiruɗen jangdeji ɗi eno jiiruɗen no bandiraɓe men goniri e réseau sociaux saabu ko jinnuɗen haalde ko foof en keɓata haalde ɗum saabu garɗen tan ko seeɗa e TikTok so tawi en garino e WhatsApp
e ma en namnodiranno heen hol whatsapp hol nafoore mum e statut je ene ko nandi heen hol ko saabi statut no waɗe walla ko nande mum sabu eɗen nganndi won geɗe keewɗe gonɗe heen e won wiyoɓe ko humpito waɗirano kono eɗen nganndi won ko heewi ko soomi heen e so tawi aɗa wawi artande en ɗon seeɗa caggal ɗum gartana en e hol darde hande o nde annduɓe men e alɗuɓe men poti darade e tuma nde jamanu o wayi no wayni machallah eyyi joni tawde en gardi e saaha o haa ɗo en garat tan e to banggue wasiya faade anduɓe ɓe e alɗuɓe e nde taw noon eɗen gandi leñol wawa ɓamtade gaga alɗuɓe leñol ne kadi wawa ɓamtade gaga anduɓe wadde ko alɗuɓe e anduɓe ndendata ɓe tawa leñol ngol towa e ɓe tinnoɓe mbatta hakkillaji mabɓe e leñol ngol ɓe gollono leñol ngol ko majjata e ko gonga rokkede saaha fo kalis ene ñamano e ɗum ne waɗi fayida e on saaha kono noon gollude ko waɗi fayida kadi woppa tawa koko wodata wuuro duuɓi limtindi ɓuuri wadde fayida yeru made jangguirɗi en yeru wallude yimɓe no jangguiri yeru wadde gollorɗe ɗo yimɓe golli ɗum foof koye ɓamtare jeeya ko gueɗal mabɓe kadi eɗen jettaɓe no fewi nde taw noon eɗen kaala mbiɗen so tawi neɗɗo waɗi ko moƴƴi yo yette e enenne on jaafoto mbaɗen hakkude laaña en jettata goto e seeremɓe wuuro meɗen walla goto e seeremɓe leydi Nioro dadiɓe dariɓe darani ɓamtare leydi Mali walla leydi Nioro e diwan mum on woni Alhaji Mamadou Lamine Souleymani Bousso nde taw noon darde makko e leñol ngol ene humpiti rendo ngo famɗani o gollima gollal ngal gandanɗa hoorema ko bangal fayida e alluɓe ɓe yoɓe tinno ɓe mbayo hono no wayni ɓe ñambamo o mona asi forage uji o mona waɗi jangguirɗe o mona waɗi gollorɗe ko banggue yeeyirɗe o mona waɗi ha heewi eyyi ɗum noon sikkalani yoɓe tinno ɓe ñambamo ko gonga ɓe gandi kono noon ɗum foof hattaɓe e siftinede eyyi ɗum noon ko ɗum wonno ko ɓeydeten hen tigui e ceerno Adama Baydy mbo hojomaji ɗi noon no pooɗa no feewi e ɗum noon bisimilla ma hol wasiya ma e bandiraɓe e ko wasiyade tan ko yo yen battodir hakkillaji kadi ndenten kadi ndendinen saabu Hamadi Babbaye Dia o ari hen no feewi gam wiidemo ko anduɓe alɗuɓe saabu waji goto wi ene haani annduɓe men jurnito ngal gondigal ɓuri heewde e dente men so eɗen cuɓota ɗen ko joom duuɓal hayso alda e gandal ɗum ko caɗele dental gori ko kom ɓuri mawnude e ngundiyal kono haɗani cofon biftorede gotel ha goriyal waali gotal wadde hoto cuɓoɗen duuɓal so eɗen cuɓoɗen joom hakkillantagal beele so ardima o moƴƴina dental hoto cuɓoɗen asko walla cehilagal goto kala ko joom gueɗal ne haani hokkede fodde mum e dental wasa hebbinde ayibaji neta kono noon yo anduɓe ɓe gardu yo anduɓe ɓe ballit kadi woto miskineɓe kende caggal goto e men kala dokkel ɗum fodde mum ha timma ko weltare beltanima Hamadi Babbaye Dia no feewi woppudemo ɗo e ɓilade mo wona ɗum addunomo kono ko mbiɗon neɗɗo ko haajuji tati jogui haaju gumminɗomo e keftuɗa emo tawoyɗa o jarama no fewi min Oumar Diallo a jarama kadi en mbi ɓiɓɓe fulɓe kala ɓe jarama kadi kala jeeɓowo télé Pinal TV tenti e yewtere men wiitede yewtere Fayannde machallah ɓe jarama anan kala woni pullo hen woni bamranke woni kala ko woni e kala leñol yo Allah hokku leƴƴi men moƴƴodirde yo Allah hokken leƴƴi men wonde gotum yo Allah hokken yiɗodirde e enen foof jiɗodiren jarama ceerno Hamadi Babbaye e baynagol ma tan taw juutani saabu ken jagguiraɓe juuɗe ha ɓurti eyyi ɗum noon ko weltade e salminde dendagal musidɓe yeewiyankoɓe Pinal TV kadi so ɗum ɓenni ko weltanadema e yettudema kadi e jardema e dardema tinde ɗum noon ko wiidema tan yallah sellin sembina kadi ɗalduma e bawal ɗum noon en calmini dendagal rendo huccitgo e men gam yebde en ko ɗum noon on jarama kono moƴƴuɓe eyyi ɗum noon Allah jarama on jarama ceerno Hamadi Babbaye Dia ko noon ceerno Adama Baydy mbo onon kala on jarama on beltanama kattude e on jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV en gardi yewtere men Fayannde ha ɗo ɗum noon ko ɗo kaddeten yewtere nde ha sahaji goɗɗi so hoddiro hawri e hojomaji so waɗi cugge e caggue perguitte yaafoye ɗaɓɓama yewtidanno e moon ko bandiraɓe moon rewɓe e bandiraɓe moon worɓe walla ɓiɓɓe moon e hono ceerno Hamadi Babbaye Dia ceerno Adama Baydy mbo wonno hoɓɓe men tawno ɗo nanno on yewtere nde miñiraguel moon ɓinguel moon Diallo Maymouna Oumar debbo mo heelange Allah jarama on jarama en sahaji goɗɗi so hoddiro hawri e hojomaji on jarama